Ok, bisimilla, Ustaz Ardi. Aywa, no hollirɗen noon, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ngal ɗo sukayaagal, ko Allah subhanahu wa taala sifi jikkuuji suka on kon, "Ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwa, wa ataynahul hukma sabiyya." En haali fii ko wiyetee kon hukma, yani ganndal ngal, ngal tiiɗi suka on, ngal yaaja, ngal arda e faamu yaaju, tan mari vision, ko faala, mari programme. Parce que so anndaali ɗum, o yeƴete. So yeƴaama, o accitay. Kono so anndi programme makko, mo anndi ko o faalaa, ko mo anndi ko o sutii toon, o waaway dartaade kala ko ari. Jooni noon, on hikma mo Allah subhanahu wa taala faandi ɗon, ko waɗi si philosophe ɓe ɓen wii to, la philosophie est l'amour de la sagesse. Si hari on sahi, si goɗɗo heɓay innde wiyee ko philosophe, o janngay gannde ɗen fof, wonay mathématicien, physicien, chimiste. Parce que so Pythagore en no wiyee philosophe, ɗen anndi ko mathématicien ɓe noon. E waytayɓe no ɓen wayi. Thalès en e waytayɓe no ɓen. Ko ɗum jooni noon on hikma ɗon, nde tawnoo alluuje ɗen ɗuuɗay ko on tigi janngata kon. Allah wi'i ka Qur'an, "Yu'til hikmata man yasha. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathira." Allah no okka ganndal ngal hikma mo faalaa okkude. Kala okkaaɗo noon ganndal, haray okkaama moƴƴereeji heewuɗi. Annditee ɗo jooni, so a waɗii ɗo yewtere l'islam, nde faaminike, nde nanaama, millionji, millionji jentike ɗum, ɗum jonnondiraama, jokkaama, huutoraama. Hay so a waalike a maayi, ɗum ko khayran kathira, alaa ka hatti. Wallahi. Ta ko yewtere wootere. Si woni noon ɗi 100 ma sifa ɗum, ma jannaaɓe ɗuuɗuɓe, ma anndinaaɓe ɗuuɗuɓe, wata ko anndeede ko haa honto yehi. Ko ɗum noon ɗum woni retraitata, lannata, perdata, wiyataake faillite. Faillite alaa e mum. Haa jooni hino ɗon baraaji ɗin no winndeede. Jooni ko ɗum noon waɗi haray suka julɗo on ko yo janngu, "Ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwa, wa ataynahul hukma sabiyya, wa hananan min ladunna," e deeƴere, e neetaare, e tippitaare immorde ka amen ga. Suka julɗo on kañum kadi, wonaa woni suka wi tribulan wi. Ngi Sonko wi yennindirte ngi. Ko woni suka newiiɗo, poosiiɗo, neetiiɗo, yurmeteeɗo. Na fuƴoowo paykoy, na yennoowo mawɓe, na yawotooɗo tedduɓe, na dartotooɗo yumma muuɗum, na salotooɗo nelal. Wa so wonii ɗum, haray mo hulɓinii, goɗɗo waawataa mo jogaade. Ƴiiƴan ɗan hino hecciɗi, doole no woodi. Ko ɗum waɗi si Qur'aana wi'i, "Wa hananan min ladunna, wa zakatan," bi maana wona suka laaɓuɗo. Oɗo zakatan ɗo ko faandaa, ko laaɓuɗo wonki, laaɓuɗo ɓernde, mo añanaa, mo hunƴaa. Tawa ɓernde nden no yaaji, no yurmee. Tawa on tigi no laaɓi e bakkaatuuji, bida e shirkuuji e ɗumaaji. Wa zakatan min ladunna. Allah daali, "Wa kana taqiyya." Tawa on tigi ko kulo Allah subhanahu wa taala rentiiɗo. Wa barran bi walidayhi, tawa ko ɗigganɗo yumma mum e ben muɗum. Wa lam yakun, hara o wonaali jabbaran asiyya, bi maana dundarankeejo, bi maana duumiiɗo e yeddugol Allah subhanahu wa taala. L'islam on no sabbori suka on ɗi jikkuuji ɗo taw. Yiltoyo, l'islam on nodda mo e aaya ka Suratul Ahqaf. Ko tawata ko ari e on aaya ɗon kon, ko yo suka on faamu o gollitira. No daali, "Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan." Haa o yotto cembe makko ɗen, o yotto duuɓi 40. Hollaali ko tuma suka on heɓi duuɓi 40 wo so waɗa ɗum ɗon. Ɗum ko balagaaji Qur'aana non. Anndi nde Alqur'aanaare, firugol nde, karamoko en wiya ko ɗum nde wii. Ɗum no lanndi alluuje buy. Sina ɗum a wiyay ɗo, jooni aaya on ko wii ko haa on tigi heɓa duuɓi 40 non so waɗa ɗum ɗo. Ka balagha ko ɗum wiyetee isharatul ba'id, kono hara ko lil qarib. Sappande nden ka woɗɗi, kono ko jooni jooni watte. Diddu mum kañum kan no woodi ka balagha ton. Isharatul qarib, kono hara ko lil ba'id. Tawa sappande nden ko jooni wiya, kono hara ko nden. On faami? "Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka. Fala yalidu illa fajiran kaffara." Allah wata accu dey cuuɗum keefeero ka on nde, lancu fof wara heeferaaɓe ɓen fof. Ko wassa acci ɓe ɗo, ɓe majjinay jiyaaɓe maaɗa ɓen. Hara jiyaaɓe maaɗa ɓen jibinta si wonaa bandi. Bi maana na fii bandi jibinte ɗon e ɗon. Ishara on ko qaribu, ko ɗon e ɗon, kono ko nden waɗoyta. Ko yani ɓe wontoyay bandi. Parce que aaya on duɗɗondirta e hadis on. Wi ɗon, "Kullu mawludin yuladu alal fitra." Jibinande kala jibinte ko julɗo. Si aaya on no wi ko bandi ɓe jibinta, Haray hadis on e aya on tappondiri. Bi maana ko si tawi nene maɓɓe feewa, baaba maɓɓe feewa, quartier on feewa, kawte ɗen nano e ñaamo feewa, ɓen si janɗoyi ɗon ɓe wonto e bandi. Fala yalidu illa fajiran kaffara. On gelike. Donc ɗum wasi aya on si ngarti ka Suratul Ahqaf. Ɗa en mbuwat tun ɗum entre parenthèse, mo balaga seeɗa, yo faamo. Patron o woni wolde kon, kanko wiyeteeɗo Allah on. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daari, "Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan, qala rabbi awzi'ni," Allah newnanan non, "an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Iwi ka hellifaɗa, an suka o. Daro e hoore ɗiɗo, anndu o tâche ɗo no sabbu ma, no sabbi ma, o responsabilité ɗo no sabbi ma. Wona ya dogu responsabilité ma. No woodi sukaaɓe buy ɗo accooɓe ɗo yumma mum e ben muɗum, wiya no yaade Amérique, no yaade Europe, no yaade ɗaɓɓere, ɓe dogii geɓal mawngal goo ko Allah wiinooɓe si ɓe hellifaama. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Jooma newnanan mi yetta neema mo neeminɗaa e dow an o, newnanan mi yetta mo. Mi yetta ko tawi kon a tagii lan, a waɗanii lan haqqille, a timminii lan tere, a waɗii lan julɗo. Jooma newnanan non mi jonnite ɗum ɗon mi yetta. Ɗum ɗon ko janngugol diina kan, faama kan, rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Mi yetta ɗum ɗon haa gasa kadi mi tekkana kadi tekkere goo kadi ko waɗanɗaa yumman e ben an. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. E neema kañum kadi ko moƴƴiɗaa e yumman e ben an kon kañum kadi, ɗum ɗon kadi mi tekkii Allah ko min jonnitata. Jooni non nde o wonno oɗo hakke, Allah yaltitini hakke goo ɗon, kono naa yo aya ɗo ari. Allah daali, "Anishkur li wali walidayka." Mi nanii ko wiiɗaa kon a jonnitay lan. Kono yo yumma ma e ben ma kañum kadi no mari geɓal, ɓe hettu. Allahu akbar. On gelike anndi, ɓay ko fii sukuru wowla, sukuru yaltoy ka surat Luqmaana to kadi. On faami? Yaltiɗaa, aroyɗaa kadi, tabbintinnoyaa ka aya 36 ka Suratu Nisaa'i. "Wa'budu Llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Wano ardi noon kadi ka Suratu Bani Israila. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." On gelike. Aya geɗen, mi haalay ko heewi e yewtereji en. Min na sa wooli aya Qur'an, a heɓaali aya goo, ma ɗiɗi, ma tati, confirme no ɗum ɗon, haray watton ɗon ka jiifa ma. On maana ɗon ko maana ma anno. Na firon ko Allah addi mon. On gelike. Sina ɗum aya geɗen ɗe notondiray. Ɗe firtindira kadi. Alaa ko labba foti noon haa hewti si aya firi aya. Ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, "Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Haqqe go'o ko anndugol Allah, rewa mo, wootinɗinna mo haa gasa, yetta neema makko on. Haqqe ɗimmo on ko "Anishkur li wa li walidayka." An suka o jooni ko ya teddi yumma ma e ben maaɗa, yanganoɗaa ɓe. Yangani yumma ma e ben ma, joɗɗa fanka. Ndaara ko honɗum mankirteɗaa. Ndaara ko honɗum mankirteɗaa. Kala ko dogante Amérique ɗum aray tawe ka wonɗaa ɗon. Ma naɓe ton, nelane ton. Si tawi a yanganike ɓe. Ko waɗi noon, sukaaɓe no wersindii e ɗen baŋŋe ɗon. Hiɓe sabboraali ɗum. Nde ɓee ɗoo sowinoo mo haa gasi, tampidi e makko, haa gasi, haa o woni goɗɗum, ko ɓee ɗoo fuɗɗorta tawo. Yanganagol e ɗoftagol e teddingol. Saanga nde ɓe sattunoo, tawi kanko mo lo'i, ɓe tambitike mo. Aroyee kamɓe ndikka ɓe lo'itaa, ɓe waawataa e huunde, taa mo satti. Yo artu. Yo artu. Qur'aana ko ɗum wi'i. Yo artu. Qur'aana wi'i, "Fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uff." Si tawi nayen on hewtitike ɓe, tawa an fewndo ɗon hiɗa kelɗi, hiɗa satti, an kadi annditan ɓe. Ñande goo neɗɗo mawɗo nayeejo, tawi mo mari ɓiɓɓe bus, ko nawi hay fus o waawata. Mo jogii téléphone, mo jogii numéroji ɓiɓɓe makko ɓen fow. Numéro mo noddi o, ɓe yiya, ɓe annda ko baaba maɓɓe tigi, ɓe saloo ƴettude. Allahu akbar. O noddi numéroji ɗin fof, o sikki téléphone makko on boni. Mawɗo on immi daasi, ari haa ka téléphone ji ɗi wattetee ɗo, ɗi wattetee lan o téléphone an. Téléphone an on boni. Ɓe ndaari haa gasi, ɓe inni, "E, o téléphone de, o bona." O bona. Ɓiɓɓe am 10, mi noddii ɓe ñande o ñande, mi nodda ɓe, hay gooto ƴettal la wiide ko téléphone an on boni. Allah. E ko yurmi. Yurmi de. E ko yurmi, ndaaree ɗum. Ndaaree ɗum, yummiraawo goo kadi nayeejo goo. O wi'i, "E ko yurmi." Yummiraawo gooto danko ɓiɓɓe tato, nayo, njowo, njeego. Ɓiɓɓe nayo, njowo, jeego ronka ɗankaaɗe yuɓɓiraawo gooto. Sifa ɗin piiji hannde ɗum fewndi aduna o. Yimɓe woni déraciné, ɓe jokki ko lanni. Parce que o buy luttanaago e aduna o mo wonɗo yiide, o gasino. Ko bonus wona ñaameede. Bonus. Gasino. Adi ɓe ƴetti fof huunde lutta. Nela sasama bay ɓe nelaama ko ɓe maaki ɓe nelaama ka alansara. Hakkunde alansara e futuro no woɗɗi. Ko gasu ɗum. Cheikh, wallahi ko gasu ɗum. Ko gasu ɗum, ko lannu ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum gasino, wi ñande maande annabaaku nelaaɗo ngu yalti. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Naam. Ata amrullahi fala tastajilu. Naam. On gelke, ɗum gasino. Si tawi woɓɓe wuurino duuɓi wuluure, ɓe wuuri. Tawi ko haaweteeɗo ko wuurɗo duuɓi 100, kañum koye ɗum gasino. Ɗum lanni on faamaali ɗum. Wonaa yimɓe ɓe ndaar, ko mon kon daaroto. Mo heɓata duuɓi 100, o heɓi 40, 50, ko ɗum faalɗon kadi. Allahu akbar. Ya salam. Ɗum gasino. Ya salam, ya. Jooni noon ko ɗum yimɓe won dogande, yejjita yanganagol kurkanoo yumma mum e ɓe muɗum. Toka ɗum ɗon kadi ko rôle suka on goo kadi, rôle ji makko ɗi. Ɗum ɗon hay e huunde dirnitataa ɗum, hunjagol Qur'aana ittataa ɗum. E yii sahaabaajo hunjiiɗo Qur'aan, juulɗo ɓaawo Rasul sallallahu alaihi wasallam, no nawni nawnaare mayde, no fokkiti maygol. Sahaabaaɓe ɗimmo e makko ɓen wi'i na yo on tigi wi'u la ilaha illallah, sifa ko majjayankeejo ko ɓe sintir. Haray a bonni fof, ko ya sintir o jento. So annditi o wowli, haray marsi, so wowlaali haray marsaali. Ɓe wowli ɗon la ilaha illallah, ɓe ronki, oya wowlaali. Tawi ɓe reeni sono kala o maaya jooni. Nawnaare nden hewtii ka mayde, ɓe reeni. Ɓe aani, ɓe maapi haa ɓe nelani, ɓe yehi, ɓe yettoyi Nelaaɗo. Nelaaɗo wi, "Kaari tigi?" Ɓe wi, "Kaari tigi, mi aray min tigi." Ɓe seeni kamɓe tigi, ɓe maaki konngol ngol oya wowlaali. Ɓe inni ene yumma o no wuuri. Ɓe inni wo noddane lan ɓe. Yumma makko nodda. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Min Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. E ɓe sahaabaaɓe koohooɓe am ɓe yiɗaa ɗo fof. Mi wattodi o ɓiɗɗo ma, mi torike ma, ya accan mo kala ko waɗma." Yummiraawo wi, "Hay ɗum so waɗaama." Nelaaɗo maaki, "Teenane lan leɗɗe, leɗɗe teena, yiite nge huɓɓa. Ɓe bugane lan mo nder ton." Yummiraawo wi, "Sunon ɓiɗɗo an e gitan." Maaki, "Ɓay koye magge o suti. Si a accanaali mo tun o sumoya jooni." Yummiraawo wi, "Gasi, ɓay ko ɓen makko o ɓonne o da. Kono gasi, gasi. Jooni mi acci." Tawi jaka o holtin ɓeyngu makko. Complet sifa mo holtin neene makko. Yumma makko wi o yehi ko mo wakkilaaki. O sowata ko mo lebbi 9, o waɗana mo complet sifa mo waɗani ɓiɗɗo makko. Ko ɗum fokkintinnoo mo yiite. Ya salam, ya Rab. Ɗum fokkintinnoo mo jahannama. Hannde noon no woodi sukaaɓe ɗo ko iPhone dernier degré, dernier cri. Kañum e oto wi sorti d'ici no waɗanta ɓeyngu mum. Tawa neene mum no tappude jaabere Fuuta. Woɓɓe kan hay ko njaatigi mum, ma hay ɓeyngu mum. Albala. Ya salam, ya. Albala. Tawa no jooɗi e hoore ɗum. Tuma ɓe no ɗo e nene waɗe doy ko nani ene min saaku maaro. Ara no wiya, "Allo, bon, otowal ngal hewti ka port, waddoy an kadi." Allah. Ya salam. Majjere. Anngal anndugol binndol, annda diina. Albala o ikkata ko ɗon hatti. Allah. Anndugol binndol, annda diina. Neema e deeƴere wonki e deeƴere ɓernde. E polgal e daraja ko ɗon hatti. Jooni noon ko ɗum waɗi si aaya on wi'i, "Anishkur li wa li walidayka. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Si iwi ɗo hino rôle makko kadi. "Wa an a'mala salihan tardahu." E nde miɗo golla golle moƴƴe ɗe welaɗaa. Tele masengo ka tafsir ka yanñugol maana aayeeje ɗen. A yiltitoto taw e maana aaya arano on taw kala ko heɓuɗaa ɗon ɗaɓɓitaa goɗɗum goo yeeso, anndaa ɗum ɗo heɓike ɓaawo. Wootinɗingol Allah waɗa mo gooto, rewa mo, yetta neemaaji makko ɗin. Ɗum na amalan salihan non, tardahu. Ɗiggangol yumma mum e ben mum na amalun salihun tardahu. Ɗum kon ɗum kadi ari wa an amala salihan tardahu. Ɗo jooni ko ma yaaja. Ɗo jooni ko ngurndan suka on woni. Sa vie active, sa vie rémunératrice, sa vie professionnelle. Maintenant, ce champ d'action. Ko ɗo jooni o sabba. Ɓay jooni o wuura e ndi leydi, ndi tawata koye labtaane mayri, ko woɓɓe darni labtaane on, koye trawje, ko woɓɓe waɗi ɗen trawje, kankadi o ari Lagine. Honno sabbora? On anndi leydi ndi no yaara yeeso, ndi heɓay worɓe. So e Amérique no wiya Amérique, ko lamɓe, ko worɓe. John Kennedy ɓay o ari, o inni o yiɗa hannde kadi nande Américain jo no wiya ko honɗum Amérique waɗani mo. O inni o lanto hoore makko ko honɗum waɗani Amérique. No eɓɓani fii Amérique. Naam. Ko ɗum John Kennedy wii. Ko kan kadi adii wiide kadi mo faala Américain ɓe ɓen ka dow ka. Kamɓe ɓen, ɓen anndi payko laamike o feeti. Naam. 100 milliards de dollars o, mo faala yo Américain ɓe yewtu ka weeyo. Naam. On gelike. Naam. Sifa ɗin gayi. Naam. No haani heɓaade. Naam. Sifa ɓen visionnaire ɓe yiyooɓe ka muuti. Naam. Naa yo haqqille suka fof haaɗu. E wi ko jiwo ngarno ka o arano. Fitirande fof. Allahu akbar. Faami. Naa yo haqqille suka haaɗu e wi ko soƴƴaandi ndi ñalli. Ma e wure mum ataya tan. Ma e wure mum ataya. Ngurɗam ma fof ko haaɗa e wure mum ataya. Allahu akbar. Puyɗa ɗon haa hatta. Na ɓenna premier, deuxième, troisième. Point mort. Ya Rabbi. Faami. Ɓe jooɗo, ɓe perda leereji e premier, ɓe perda leereji e deuxième, ɓe perda leereji e troisième, na goɗɗo kadi no wiya e renforce, renforce e puyɗan ɗan. Renfort. Naam. Allah. Ɓe heɓaali juzu janngaɗo, ɓe heɓaali équation mathématique waɗaɗo, ɓe heɓaali jombore yeeyaande. Allah. Hay fus. Ya salam. Donc, yon tigi yii ka muuti, naam, ko John Kennedy e yiwno. Naam. Ɗum a yahay toon tun ko yi'a tawa ɓe rewno toon. Naam, Ustaz. On gelike. Naam. Donc, ko yo on tigi wi'u kanko suka o rôle makko on goo, naam, ko honɗum kan kadi o nanngata ko yimɓe ɓe wi'irta mo albarka. Naam. O janngay, o wona janngoowo sariya ñinnoowo nunɗal. Naam. Ma o wona médecin jo o ñawnda nawnuɓe. Naam. Ma o wona mécanicien jo o watta otooje ɗe. Naam. Ma o wona opérateur économique jo o wallitoo weelaaɓe e tampuɓe. Naam. Ma o wona militaire jo iwa leydi. Naam. Ma o wona policier jo o tabintinna ɓuttu ngun, naam, le maintien d'ordre. Naam. Ma o wona douanier jo annda ko naati e ko yaltita, na ko lorrata. Naam. Sifa ɗin piiji ko yo heɓu ambition, option njano mo yimɓe leydi ndin wi'irta albarka. Naam. Na jottoɗo tawa hay fus alaa ko noddirte. Naam. Wiyataake kuranji ɗin paani o nodde, na o électricien. Naam. Wiyataake oto on paani o nodde, na o mécanicien. Wiyataake ade manqueri saaku 10 ton gooto ko siman ka juulirde men ɗo adda, na o opérateur économique. Naam. Hay fus kanko alaa ko hattorte. Naam. Ko so ɓeyni haa ndaaro noon ɗi ñiiri ɗo lannata. Naam. Ɓena, non, ka. Naam. Wara o hello, haa ma pota e hoore ma. Naam. Faami. Ya. To wonaa ɗum. Ya. Yo kan kadi, yo waɗu goɗɗum ko noddirte. Naam. Yo wi, mi janngay ka diina am faama ka. Naam. Tawa goɗɗo majjata tanke miɗo wuuri. Naam. Ɓay jooni kadi, hay so maayi kadi, ɓay fof no enregistrano ɗum hannde. Naam. Yo heɓu goɗɗum ko nafi. Naam. Ɗum wiyetee, "Wa an amala salihan tardahu, naam, wa aslih li fi dhurriyyati," ko dawro makko. Naam. Bi maana yo ndaaru no jombira. Naam. O moƴƴina famille moƴƴo, naam, ɓiɓɓe jannguɓe, naam, hunjiiɓe Qur'aana, feewuɓe, naam, nafooɓe aduna on. Naam. "Wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati." Naam. So iwti ɗon kadi no rôle makko kadi, "Wa inni tubtu ilayka." Yo artu ka Allah. Naam. Ana fi o luttay to ka won to. On anndi ɓay kaka Allah sakkitorte, mi nana Ustaz Bakar Riyad no maaka, ɓay ke fonctionnaire. Naam. Ko ɗi are ka yo taw toon men. Ko anndi ko ga sakkitorto ɗon. Allahu Akbar. Ɗon an so reeti reeti, on aray joɗɗon ko sappo yeeso, won toon salli, aray noddingol o waata. Ayyo. Ko ɗi are ga yo ɓay men en sabbi on. Allahu Akbar. Cheikh Riyad maakayno ɗum, yo Allah heɓu mo yaafo mo. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Maakayno ɗum, enne kono yo fonctionnaire are ga, are ka juulirta. Ko ga sakkitorto ɗon. Ayyo. So maayi ko ɗo ɓe addata on men juula on. Ayyo. Ɓatte ga. Allahu Akbar. Donc ɗum waɗi yon tigi tuubo arta. "Inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin." Naam. Yon tigi wonu neetiiɗo, jebbiliiɗo, jaɓoowo nelal. Na salɗon dinɗo bewɗo. Naam. Haray ko ɗum ɗo woni dawru shababu Moussa Chérif. Naam. Darike waɗo. On jaaraama, Oustaz Mouhammad Taibou Ba. Haray jamaa o weltanike on. Yo Allah taw hara ko Allah ɓuri o weltanaade. Allahumma. Yo Allah waɗu denndaangal golle ko wonɗen waɗde kon taw ko fii makko wonɗen e waɗirde. Allahumma. Haray Oustaz Mouhammad Taibou Ba, jamaa o weltike moƴƴa. Haray aren e toɓɓere ɗimmere nden, haray ko honɗum wasiyiɗon kadi julɓe ɓen e jamaa on e nder ɗee ɗoo balɗe sakkitoro ka lannoode, ka rawnorde nduu ɗoo lewru teddundu, lewru suumaye. Ko waɗi enen ɗoo fof en alaa garanti e wuuray ɗoo haa e suumaye aritoyo on. Haray ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon jamaa on e no ɓe wakkilora fii ɗaɓɓitugol o jama Laylatul Qadri, e ko honno ɓe waɗata fii yo ɓe heɓu moƴƴere Allah nden e nder ɗee ɗoo balɗe 10 sakkitore on tuma aren e commentaire ji no ga seeɗa, inchallahu taala, cheikhana. Haray, inchallah rahman, e ɗee ɗoo balɗe 10 sakkitiiɗe e nduu ɗoo lewru suumaye, naam, ko balɗe hittuɗe. Naam. Qur'an no haali ko may, Qur'an no wi'a, "Wa layalin ashr." Naam. Jemmaaje 10, naam, mawnuɗe. Naam. Haray jemmaare, naam, no soomi e nder ɗe, e maaku Rasul sallallahu alaihi wasallam, noddo sahaabaaɓe ɓen haalangol ɓe fii jemmaare Laylatul Qadri, ɓe yejjiti. Naam. A nani haala Nelaaɗo yejjita, yejjita. Qur'an no wi, "Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah." Meɗen janni aɗa yejjita, sa ko min fala yejjitu. Naam. Tawi noon tawa. Naam. Ko Allah o nan ɗo yiɗi o Nelaaɗo yejjitu. Naam. Kono ɓe maaki ɗaɓɓitee jemma Laylatul Qadri on e jemmaaje 10 sakkitiiɗe, riwaaya goo fuujuɗe ɗen. Ɗo sahaabaaɓe ɓen eti, eti haa woɓɓe maɓɓe yi'i jemma 26 no weetude 27. Ɗum no wiisi ɗon. Sahaabaaɓe ɗum no wiisi ɗon. Kono ɓay naa ɗum patron on kañum wiino, ko ɗaɓɓitee nder jemma sakkituɗe. Rewi Allah e ɗe fow. Neene Aïcha radiyallahu anha ɓe maaki, tuma jemma, tuma suumaye o luttiri balɗe 10, Nelaaɗo no findinayno men e ɗen jemmaaje ɗon, ɓe wurnita jemmaaje ɗen. Ɗon geli kan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mooɓuno sahaabaaɓe ɓen, ɓe juuli on salaatu tahajjud nde wootere, jemma hikkiiɗo on, ɓe fow ɓe mooɓi, ɓe ari ɓuri ko ɓe arnoo kon hanki, Nelaaɗo ronki arde. On saa'i ɓe saakiti, ɓe yehi ɓe juuloy ka maɓɓe. Nelaaɗo nandoya ɓe maaki julde nde laaɓa haa feƴƴiti, ɓe hulita Allah farlo nde. Seydina Abubakar ari, o jokkiti e ko Nelaaɗo. Souvent o ari Seydina Abubakar e Nelaaɗo ɓe yaade. Ɓe ɓattondiri haa feƴƴiti keeron e situation ji ɗi. Seydina Abubakar lonti, o woni ka won ɗon. Seydina Umar ibn Khattab aroyi, o mooɓi sahaabaaɓe. Ɓe juuli julde nden, o Nelaaɗo ko maako no ko wata farle. O inni min naa mi annabi wahayu tippotaako waran sa ko farle. O geri. Jooni non haray ko wurnitugol jemmaaje ɗe, wurnitira ɗe juulugol ko ɓuri tabitude. Ɓuri tabitude e binndi juulugol. Tigi jannga Qur'aana, janto innde Allah subhanahu wa ta'ala. So hawrondiri e jemma Laylatul Qadri on, jemma mo Allah subhanahu wa ta'ala imminta malaa'ikaaji, koohooji arda e décision ji njani, moolanaani. Allah tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiiha bi izni rabbihim min kulli amr. On min kulli amrin ɗon, ko on ɗon joti nootondiri e oya aaya, fiiha yufraqu kullu amrin hakim. On gelke. Donc, plan d'action annuel, e programme ji ko Allah tora kon fof, ko faala waɗde kon fof e nder hitaande nden, ko on jemma o décidata. Ko ɗo si porto faransi ɓe no wiye Laylatul Qadr ɓen la nuit du décret. La nuit dont le patron procède à des décrets. On gelke. Ko parce que ko e on jemma ɗon o dartata registre njano on. Lawhil Mahfouz o. Anndi mo ndaara Lawhil Mahfouz o une fois par an. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali aya ko, yusbitu Allahu ma yasha, honno wiyetee, Yamhu Allahu ma yasha. Voilà, yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit. Wa indahu ummul kitab. On faami? Allah subhanahu wa ta'ala hino monta ko faala montude e mayre, mo tabintina ko faala tabintinde e mayre. Ɗum ko e nder on jemma on mécanisme watta. On gelke. Jooni non saanga ka fewndii ɗon, taguɗo on kanko, ɓay ko yaajuɗo yurmeende, mo ƴetta décision ji njani, haray mo addi yurmeende makko nde. Donc, si tawi non ko sifa non quoi. Jooni non mo hawrondiri e dewal e on jemma ɗon, o heɓay baraaji ɓuri duuɓi 80 e goɗɗum Allah subhanahu wa ta'ala rewa. Jooni non si tawi goɗɗo daroyke yeeso Allah no mari Laylatul Qadrije tati validaaɗe, o wuraali duuɓi 100, haray ɗum kanko, haray moƴƴere nden sowindiri bes beru tan hay mo wuuri o. Donc ɗum kadi ko jeyaa ɗum e moƴƴereeji ko Allah subhanahu wa ta'ala okki Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, okki ɗee ɗoo mofte, ɓay ko kanje ɓuroyta naatude aljanna e mofte ɗen fof ñande darngal. Mofte ɗen fof ñande darngal ko enen ɓurata naatude aljanna. Hadis on no selli ko Imam Muslim filli e deftere makko nden, wondema Allah subhanahu wa ta'ala wii Nelaaɗo on, enen no hawran ma si tumbondiraama ñande darngal. Mofte ɗen fof mooɓaama, ittaama e maɓɓe naatooɓe aljanna ɓen haa gasa, e ɓe ɗum sennditee, bi ma'ana pecce tati. An ƴetta feccere wootere, an e mofte maaɗa ɗen, ɓeya sennda ɗeya pecce ɗiɗi luttuɗe. O wii no hawrani mi, Allah yiitay mo faala ɓuri ɗum. Pecce nayi kan taw. Yiltoyi, o wii jooni sennde pecce tati, ƴetta feccere wootere, ɓeya, ɗeya mofte fof, mofte 123,000, sennda pecce, bi maana ɗiɗi, an tun ƴetta feccere wootere. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki no hawrani mi, Allah yiitay mo faala ɓuri ɗum. Allah wi'ani mo ene, no welu ma tuma mofte ɗen fof naatooɓe aljanna e mofte ɗen fof ko yahata mofte 124,000 naatooɓe aljanna ɓen fecce pecce ɗiɗi. An tun ƴetta feccere. Mofte 123,000 sennda feccere wootere. Ma Nelaaɗo wi'i o inni mi hokkii ma ɗum. Jooni non, ɓay haray ɓeya no ɓuri e neeɓude, no ɓuri e waɗde dewe, ma Allah subhanahu wa ta'ala waɗana en ka waɗen seeɗa ni mooɓen buy, ko sifa ɗin piiji woni nder ton. Haray hiɗen wasii jamaa on, yo ɓe teddin ɗee ɗoo jemmaaje, fii kala ko confinement, alaa ka juuleede qiyamul layli on ka juulirde, yo on tigi findin ɓeynguure makko nden ka suudu, ɓe jannga ɓe ko ɓe waawi kon. Qur'aana fof ko Qur'aana. Qur'aana fof ko Qur'aana. Julde fof ko julde. Yo anniya on sellu, ruku e sujuudu timma. Haray ko ɗum woni ko yamiri ɓe, ɓe torono en kadi Allah. Fii bi maana yo Allah o lanɗo yaltin ndee ɗoo nawnaare e aduna Allah fof, o hisina julɓe ɓen, o hisina ndee ɗoo tagoore, o yaafoo nde kala ko nde bonni. Maa ko ɗo naane fii aljanna, Woɓɓe goo wi'ɗo wo kamɓe dey, hay si Allah okkii ɓe ka ley, haray ɓe yetti Allah, ɓay ɓe naati aljanna. Kono ko faalɗe wi'de on ɗon, julɗo kañum ko yo visu, ko yo sutu ka ɓuri woɗɗude ɗon. No gasa o heɓa ka hakkunde ma ley ka o faala ɗon. Kono so on tigi heɓaali faale ɓurɗo towude on, no gasa o ronka heɓude hay, o ronka hay naatoyde. Ɗum no yo Allah okku en fof men aljanna. Ɗimmo ɗum hara woɓɓe no lanndii ga, no waɗi initiative wona ɗo yewteede, fii kala mi faalnoo ka yewde ɗum ka internet, wo ko honɗum mi marɗon ko maa kon fii initiative, yen heɓu laftaane ma ɗum université njano. Hara ko ɗemngal ngal e leñol ngol woni ko woni sabu ɗum. Hara fii yimɓe leydi ndin fof, haray Fuuta kon ɗum, onon maa ko ɗum e fii ɗum. No moƴƴi, no laɓa, no moƴƴi, no laɓa, ko wonde laɓaani. Inchallah. Allah alaa e. Inchallah. Jaaraama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe men e ndaarude ka Radio Guinée USA, haray men weltanike on. Men torike Allah subhanahu wa ta'ala yo hokku en moƴƴere makko nden, yo jaɓan en ko wonɗen e hoorde kon. Haray inchallahu ta'ala e weltanike Monsieur Dawda e sonnaajo makko wontirɓe États-Unis, e weltanike Cheikh Hassan wonɓe gérde page ji men ka ngesa e Seydou Janngo Diina kan. En hiwrike karmokooɓe meɗen ɓen fow wonɓe yanngaade fii ka ɗo diina, ka duɗe, ka jaami'uuje, ka réseaux sociaux. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en moƴƴere makko nden en fof men, yo naatu en aljanna. Haray hiɗen daroo ɗo. Haray non Oustaz Saybou men accitaali on. Haray ko suumayeeje ɗen, ko e alaaje ɗen haldunoɗen. Kono si suumayee on kadi feƴƴi, si Allah jaɓi, hay si ko lewru kala nde wootere, jamaa no yiɗi maakuuji mon ɗin, no yiɗi ko ɓeydanton ɓe kon. Hara inchallahu taala min sonjoye on kadi, min yahay ka mon. Inchallah, hay si ko lewru kala nde wootere, haray tentiden e jamaa wonɓe e ndaarude ɗi page ji ɗo, fii e waawu ɓeydondirde e fii ka ɗo diina ka wonɗen e daraade fii mum. Haray miɗen tori on du'a ka lannitorde rewtere ɗo, Oustaz Mouhammad Taibou Wa. Jazakumullahu khairan. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رحمتك نرجو ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. وصل اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وعلى صحبته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray on jaaraama buy, Oustaz Taibou buy no lanndi numéro mon on ga. Jooni haray inchallahu taala e yewtoyay, si tawi weeɓi en ka privé, inchallahu taala faalaaɓe numéro on en jonnoyay ɓe. Haray hiɗe waɗde khitamul jilsa on. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. En torike jamaa on partagegol vidéo on. Haray faalaaɗo wona no waawi partagude. Haray na exclusivité wonɗen ko fii diina kan ni. Haray en faala yo nafoore nden yaaju, yo nafoore nden huuɓu. Haray jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.